ko e nder ɓayinaangu sattangu e télévision leydi ndi alarba hanki Michael Ranjanerin holliti wonde ko ñande aljuma o garowo o waɗata wondore makko ardadi Madagascar. Andi nde o hollitino wonde ɓe cewlaki laamu ngu kono koko waɗɗiɓe ɓe mbaɗi sabu e wiide makko leydi ndi ko e telɓitade wonno. O habrino kadi sosde goom kuptidingu gendarmerie e police ngam tabitinde golle leydi ndi. Hollidde gila kono ngo heɓi laamugo Madagascar Antananarivo no deeƴi barasuji kono leydi ndi iwi e dow laabi ɗi goto foof jokki e haaju mum to nokkulo luɗo biyeteɗo place du 13 mai ɗo seppoji ɗi juɓɓinteno ko gaaci nanate ɗon. Goto e sukaɓe sepannoɓe tawaɗo e nder fedde Gen Z andini wonde ɓe goni ko e mawninde polgo mabɓe kono so tawi ɓen sepannoɓe kolli beela mumen mofti windere nde ina wondi e kulol dental leyɗe Afrique dartini golle Madagascar e juɓɓule mum sabu ñingde ɓe heɓtugol laamugol yadani e sariya. Kolaɗo kuuɓal fedde ONU holliti fayre mum mawde France e banggue mum ɗaɓɓi ko yo leydi ndi hormo démocratie e laamu ɗoftingu sariya. Hollidde colonel Michael Ranjanerin fodima yuɓɓinde woteji ɗo e lebbi 17 ha 24. O holli yidde makko suɓade ko ɓuuri yawde hoorejo jagorɓe leydi ndi ete ɗum caggal disodiral ngendi walla